Binta. Yiɗo bagasiji ko hon papaye. Kajja. Tampi. Lori. Lorli. Ko honɗum waɗi? Kajja. Ceeno Modi. Ɗe gacci mo fawi ham. Hay mbed. Mi suusa yaltude. Kajja. Honno Ceeno Modi waɗa woru galle. Woru galle. Omo yaha restoji. Ha yimɓe ne njiyam. Ne potam. Ere nanama e internuji. Kajja. Yow monsieur le maire. Yi yimɓe fof. Waɗi mo wolu. Totti mo sukar koor. Kala miskinu to wawi wonde. Yo tottu ɗum. Ceerno Modi. Mi anda no feccir. Mi anda no waɗir. Ay situation gallo no way. Ceerno Modi ha ɗo addani. Kajja. Ɗe gacci mi so paanowi ɗum. Ay ko muñme galle ho. Kajja mboɗo wawi jooɗade. Mi yara gosi. Walla mi yara ndiyam. Kala ko jogi mi watte dépense. Ceerno Modi mi muñini ɗum. Mi muñi. Mi tampi. Mi lori. Mi rolri. Alan ko jin. Yo tottam dandam. Mbaɗa fay fuur. Ala. Ɗum ɗon wata miijo ɗum. Ayi debbo si a marama ko a muñat. Ɓeɗo worɓe fof ko gootum. Est ce que an faami ko min neta on kon? Wota miijo yahugol Fuuta si Ceerno Modi ari en wowliday e makko o accay ko waɗata kon kono yaagol Fuuta ɗum ɗon woni ko watiniɗa miijaade ka aduna ma. Kajja wota waɗu ɗum wota miijo ɗum bo ɗum ɗon debbo maraɗo witano ko muñuɗa ka galle ɗo ɓuri hewde fof hande ko o waɗi kon kono ko a muñay. Kajja mi tampi a muñay a wawata yahude mi accatama yahaɗo si a yahi min tanka ka galle subaka jam subaka Fatumata Bintu ya he ko kewe gallam o bin Wopam! An jasa an jeli. An ay puccu burma. go Jeli ma do kam danam. ala o ko taw mo nyaago kam dande an mo looɓi ko wona goonga ko loɓoto on mo looɓi moƴƴano min ñande fof wiya Binta o hoto heɗo wa bedda o won beddo ko haasineje tan goni ɗo wona hande so heeɗima wa beddo tan dewgal men bonat eyyi kono ko waɗɗo ko kadi na goonga ko erreur o so ñaguima kam tande yalti galle o hande holo fewna kam kumtade a heɓata événement o nenara holo toppitto kam hay goto te ana Madiane min mi bonani wallahi a bonani kala ko namdi subaka ha hiiri ko Ama Diallo Amadou kala ko mbanmi ɗo idema o dañmi fof ko Ama Diallo daadi kaɓe Ko Amadou nanduma hen. baba galle Wona ko Amadou nanduma hen. Amadou rek walla mi. Ama Diallo yalta galle an a yaltata Ama Diallo yalta galle o joni ndaaru Amadou e debbo ma on ko hombo ɓuranima Ama Diallo yaltan galle o Amadou no yaltu galle on wonda e debbo ma on ko ɗum woni laawol acca on ko waɗaton ko awa yaw wowlida e moodi ma e kii ɓeygu ma hade wowlude Amadou patande Amadou yalta galle o hande ndam min Amadou jogori fusi kam minen leegal ngal min atti toon dañde joni ay dara joni galle mo heddori ɗum Amadou Diallo so Allah jaaɓi o yalta galle o min o lori kam o lorli kam kala ko nanmi ko Amadou hay hoddiba mi liggima hay hoddiba mi liggi bin ñande fof mbiya aɗa yalta galle a yaltata o hande noon jaɓtugol ma laaɗi hande min a fusta gallam mum mi miijaki ɗum bon a lorta kam Ijam wona ɗo grand ménage he wona grand ménage door ƴett sago hol dooro ayani Amadou huɓini won kam ki yan ko woni aɗa gonɗin min jalta gallam pour holɗum Amadou fusi gallam mino Amadou rendini kam e yimɓe leegal anani la ilaha illallah Amadou conférence a meeɗa wadde conférence eyyi Amadou mbaɗa kam triangal mino an Amadou Moussa le maire min totanno sukar min feccat sukar o eyyi Amadou garda mbaɗa triangal anani Amadou woto galle annanni kam hen min kadi ɗo kam wattu célibataire mi jaɓata nda Binta wi sa yaltano yaltat te an jalta ɓurni kam mbaɗa ɗum moɗɗo carte men war 32 sigani boowal ko boowal adema ɗum boowal ko mbaɗnami Ceerno Modi anda ko mbaɗɗa min ko limɗa ɗo ko Ceerno Modi ko an adde am an waɗi kam ɗum a feni an adde an am waɗi kam Amadou Ceerno Modi an wattimi ɗo oustas
go ɗiɗi an tawi ɗo mbiɗa jooɗi mbiɗa ka jiɗo tawtude men projet am wona gon mbimami bisimilla ma wona gon tati sukara koɗo min ko andintami aɗa sakkatoro e sukara koɗo wona gon an wi kam aɗa ñeyer sukara koɗo ko wona gon ko binta an hakkude ma Allah an enen pijji enen mawnide enen gondi julliji ala fof en baddani min binta hol ɓuranɗoma hakkude ma Allah binta ɓurni kam ceerno moɗo binta ɓuranma min ceerno moɗi Amadou armi haalama noon célibataire e marié wona gotum nden ko célibataire agal ko binta nafat kam wawa kam ɗum nafde anani Amadou sa yi mbimami won oustad gona conférence ɗo penda mbiɗa sellani Amadou ñamlimi wuuro ngo fof kersumi yaltude sababune ma dañmi ɗo uñaji nogas gandum ɗum mbaɗa wawi ɗum yobde ñama joni an ko binta saabi saga mo bowol min sodirta debbo door sabu binta sabu binta Allah ne seedi mi doora kono ɗe gueɗe ma nan mami door puɗɗortomi ko jolof anani kala to neɗɗo ma woni mami rewɗon mi haalan ɗum no gurduɗa goho ɗiɗi mi haalanma no debbo ma jagguirma tati ɗiɗi mi haalanma koɗo so ari e ma no jagguirton ɗum nayyi kala ko yoɗi min sa wiyami hon mi yetti Allah kala ko yoɗi guila garmi ɗo 15 kilos ustima en poids wona gon wallahi anne guila garɗa ɗo koye lorton goni garmi ɗo Amadou a wutiɗo leɗɗe Amadou a wiɗo ka dafat a rafat tawmi ka kiitaɗo Amadou a fiiɗo pullo fuut ha wonde naɗere mbimi gontuɗo e ma ala Mamadou muña ɗum morma door wallahi mi an indema bonan hikka fuuta mbiɗa holɗo an indema bonan fuuta argay Allah ne argay ko ponno innam fuuta mami haal mami wi goho wona gorko a jibinayi ɗiɗi debbo ma o jagguirma tan go aɗa doga aɗa ñammina ɗum kon ala ko mbawanɗa ɗum waɗi planni noon a feni min mbiɗa andi waɗa mi nani aɗa tumma moƴƴani wallahi accammi doora accammi doora tinno door Amadou sa wi min wona gorko a faami ɗum ɗon yo haata hakkude men enen ɗiɗo hewɓe ganda ɗum wona binta nen suurimi aɗa min Amadou kala ko dañmi adunam an ɓurni kam Amadou joni noon pourquoi aɗa sodinam binta aɗa binta ko mbiɗa kam sa yaltani galle o kanko o yalta ɗum tan wona ɗum binta wi kam ɗum ko poti probléme poti wona jiɗɗa ko binta jooɗo mbiɗa o yalta mami réglane ɗum nakko gondumi ko so binta yalti wonta dañde debbo joni accu min kay wimo tan a yiyane dooma a waɗi kam takale ma réglo ɗum mami réglo ɗum ya réglo e ɗum oto woni Allah ne seedi mi tawi ko musi min sa yehi mi atti bandira fof mi ari mi jippanima mon mi ari mi hooranima oɗon ko ceerno moɗo minen piddi minen mawni kadi guila mbiɗa fuuta mi nanema moƴƴere mi nanema ka kara sira mi nanema ka moƴƴo mi nanema ka labɗo reedu ɗon so ari ha ɗo mbiɗa kam yomi wotirni ɗum ɗum muusimi ha maɗi kadi kala ne fuutanaɓe nani mi ari binta riwi kam galle ceerno moɗo ma dañ ko muusma kadi ma indema bon ɗum ɗon haade ko an de gallo a wiyami hoot o hande ala fof ko heddinimi ɗo hen ƴattima mi wi kam huuɗi kam wi kam hunde foof ɗum ɗon oɗon ɗiɗo fof ndiwi kam mi jabri Allah mbiya toon Amadou dej mi dej Amadou aɗa andi min mi añanima an itti kam fof to gadduɗa ham ɗo kono min Amadou ɓuuri mettudemi no goni ɗon e leegal ni welanimi min jimi mbayno yimɓeɓe mbayni a faami Amadou ɗum wona mboɗo añma mi añanima won neɗɗo gonon neɗɗo jurmoɗon ham mamin gon ma won so tawi de mon gon yimɓe mboɗo wawi joɗade komin yimɓe gas wona min change jikkuji tan change jikkuji tan son change jikkuji ɗon nder mbawi wondude amin nano jikkuji amin ɗi min pawa min keeɓa jikkuji goɗɗi o yaafimami o wiyomi natto yaafimami alhamdulillah Allah jarama yaafima mboɗo wawi wiide noon tan taw on mbaɗata ɗum